jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma aljuma hawri ko ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi addan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar tikiruji men ɓurɗi mawɗo giɗoɗen ko toon to États-Unis no kanko laamu makko Donald Trump mon continue hariji makko contre galleji jeyndiyankoɓe contre université ji mawɗi e ko winde ñalawma kadi wonde ko kalisaji panuɗi toon to galleji ɗiɗi jeyndiyankoji NPR et PBS yo dartini habaruji men international ma en nawatimi toon to Gaza hohoɓe e ardiɓe o organisation mondial de la santé mbi wonde ko wonde balle ponnoɗe nadde arde toon to Gaza fof Israël men e dartini ɗum ko boomare mawde en toon to Sénégal hono ancien ministre uji ɗiɗi hono Moustapha Diop e kanko Salimata Diop assemblée maɓɓe national voti pour ɓorde leppi maɓɓe teddugal ɗum noon ko enquête parɗo covid 19 kalisaji ɓe mbi wonde bonnama toon ɗum noon ko kalisaji parɗo e covid 19 ɓe mbi bonnama toon to leydi Sénégal ɗum noon koye laamu ancien président Macky Sall ko ɗum woni tikriji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gara deftuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko aljuma ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon en jafno no fewi ɗeɗo balɗe fof en galano ɗo en joɗonaki ɗum waɗi habaruji en mbaɗani habaruji men minɗen e gardini min ni guitoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko kanko Donald Trump laamu makko haareji kolle seeɗi ɗi ummin ɗum kadi ko haareji ɗi continue ha hande waddude e ɗiɗo école aji toon to surtout université ji mawɗi ɗum noon e ko yalti toon to ummade toon to maison blanche hande hono kanko Donald Trump e nder konngol makko wi wonde ko ene wani ko laamu makko ma heftu hono licence mo ganduɗa en université Harvard jogui ɗum walla ko titre mo ganduɗa en haɗa université o kala gueɗe ɗe ganduɗa en yobde impôt ji walla kadi kene walla ɗum kadi kala yimɓe yiɗɓe rokkude balle tawne mbawi rokkude ɗum mbiya ɗum tax exempt ko wawi wonde fof ene wayno ko président oɗon université kan hande continue ɗo dartademo kanko Donald Trump e wayno wi wonde ko Donald Trump wawade ɗum par ce que ɗum ko violation constitution ha hande kadi e nder ko yalti toon de maison blanche kanko Donald Trump kadi signature mo waɗi hande waɗi ordre exécutif wiide wonde radio ji ko wayno NPR e PBS ɗum noon ko radio ji ɗi ganduɗa en kanko Donald Trump laamu makko wi wonde ko ɓen kalata e makko ko yiiɗi ɓe kaala e makko yamirore makko ɗum noon ko ordre exécutif mo waɗi hande wiide wonde ko ɓen kala balle ɗi keɓanno e gouvernement fédéral dartinama donc e nder yamirore kanko Donald Trump dow windi o ɗum noon huccitini ɗum koye CBT noon ene wayno ko coopération public broadcasting ɓen goni ene wayno ko organisation non gouvernemental taw ko kamɓe congrès ɓe dokkata ɗum kalis kamɓe jamirta ɓeɗon kadi yo dokku kalis o radio ji wona hen eyyi ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump o windi oɗo lettre o fadde e ardiɓe oɗo organisation pour wiide wonde ko alay saago ɓe dartina kalisaji ɓe dokkata hono NPR e PBS e wiide makko kanko Donald Trump ɗiɗo en radio ji ɗiɗi ene wayno ko radio ji politique ko radio ji kadi contre makko ko gouvernement makko kanko Donald Trump donc e jaabol mabɓe kamɓe CBT ɗum noon ko gardiɗo mo o wi d' abord ene wayno ko ɗiɗo radio ji ɗiɗi kaalaɗi ala fof nde dokki information walla nde dokki kabaruji taw ko ɗiɗon kabaruji ko kadi kabaruji lundiɗi gonga walla ko kabaruji ɗi ganduɗa en kaaloji gueɗe ɗe godani walla ko kabaruji kadi ene beñi wonande yimɓe yoɓeɓe impôt ji won ɗo hen kanko gardiɗo kadi oɗo organisation CBT wona agent gouvernement fédéral e jimadi kanko Donald Trump wayno ko CBT ko congrès kañum horum jogui ɗum e kadi ko congrès kañum horum watti ɗum wonde yo won organisation non profit pour beele ne wawa wonde indépendamment du gouvernement eɓene porti Donald Trump plainte sibabude Donald Trump kañum hoore mum ene wayno sekine yimɓe liggotonoɓe e oɗon organisation ko ñande aljuma nde tungnan hannde koɓe kaali mbeni ko oɗo ordre mo kanko Donald Trump mo waɗi ɗum ko ñande alhamis nde ene wayno ko ñande aljuma hannde hono kamɓe ardiɓe oɗo organisation ɓe mbi wonde ko ala fof nafoore c'est à dire ala fof yamirore makko ko wawi wadde pour CBT dartinde haalisaji mum kono e wayno ko kamɓe koye mabɓe kamɓe ɗiɗo radio ji ɗiɗi NPR ene wonde PBS kañum wayno koye men mbi wonde ko ma ndew lawol pour portude Donald Trump pour portude gouvernement Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa takata ɗumen ɗi
tungna hande archive aji no wayno ko hitande fof ken wona temedde joyi capantati e joyi million dollar kamɓe oɗo organisation CBT eɓe dokka radioji ko en NPR ko en PBS taw ɗiɗon oɗon kalis noon ko kalis mo ganduɗa congrès yamir ɗum wona président mo États-Unis yamir ɗum. habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko proposition kanko Donald Trump lammo mo waɗi ko fate budget hitande ujunnaji 2026 ene wayno ɗum noon ko budget proposition mbaɗaɗo toon to congrès nder oɗon proposition ene wayno ko kanko Donald Trump o pour hitande ujunnaji 2026 ene wayno o taaƴi o usti hen kene won temedere e capanɗe jeegom e tati milliard de dollars ɗum noon ko kalisaji panoji toon ko département éducation ka to département ko mbiyata habitat wallude recherche médical kalisaji patnoɗe e balle caggal leydi ko fati énergie e kala ko fati environnement protection ɗum noon e wayno ko ɗum noon kanko Donald Trump usti ɗum ɗon kono noon o ɓeydi ken wona 1 trillion dollar o ɓeydini ɗum pour défense leydi ndi donc oɗo budget garowo hitande ujunnaji 2026 firti tan ko kanko Donald Trump ɓe no kolli hande kala ko fati e gueɗe ɗe ganduɗa hen ko wona défense leydi ndi ɓe dokkani ɗum fayida gueɗe patuɗe ko ballal caggal leydi gueɗe patuɗe ko fati éducation fati ene changement climatique e mbiyata énergie walla ko fati e environnement ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko laamu makko Donald Trump e ballodiral e Dodge mo kanko Elon Musk mo ardi ɓe dokkani ɗum fayida no fewi ko wawi wonde fof ene wayno oɗo budget kadi tugnadi noɓe kalir ni hawnaki ma usti budget gonaɗo oɗo sadio joni kene wona 22,6% wonande budget gonaɗo joni soɓe gusti ɗiɗon temedere e capanɗe jeegom e 3 milliard de dollars wonande ɗiɗo département ji kalaɗi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Gaza tugnade kadi ko journal le matin windi goto e yimɓe hohoɓe mawɓe ardiɓe organisation mondial de la santé e nder konngol ngol ƴefti hande o wi wandi ko gueɗe baɗoji toon to Gaza oɗo saha joni e wayno ko boomare mawde o haali ɗum ko ñande alhamis de o haali ɗum ko caggal nde o yii wonde ko ala hay goto dillani yimɓe ne goppi wonde ƴiƴamniru feeton konngol makko wi ko nde ko eɗen poti namdade koye meɗen no foti ƴiƴameji poti rufede ha wiya wonde ko hankkadi ɗiɗo kawji ɗi haɓoɓe toon hakkude Israël Hamas en jonama pour haade darto ɗum noon a haali ɗum ko kanko biyeteɗo Michael Ryan kanko woni directeur général adjoint organisation mondial de la santé ɗum noon haali ɗum koye tawmo huccidiri e jandiyankoɓe o wi wonde ene wayno ko en mbari ɓalli en mbari haqqillaji sukaɓe wonɓe to Gaza nene ma e heeke so tawi en dillani enen fof ma en jee e felleteɓe so tawi ɗeɗo gueɗe baɗoje toon to Gaza tawiɗen puttini guiti aljuma oɗo en hande gonaɗo woni lebbi ɗiɗi ko kamɓe Israël eɓe bloqué kala balle poɗɗe nadde toon to Gaza ɗum noon ko guila 2 mars kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko hankkadi ala fof balle natoje toon to Gaza ɗum noon ko guila e ñamde ha e ndiyam ha e safruji so tawi kamɓe Hamas ɓe jaɓani oppude yimɓe mabɓe ɓeɓe nangui toon ɓe donc hande tugnade habaruji gumriɗo le matin mbi ko guila oɗon blocus waɗiramo kamɓe Israël ɓe kadi kala balle natoje toon to Gaza Nations Unies meeɗani deƴƴude haltude oɗo catastrophe hulde wonde heege bonga e ñawuji kadi kewɗi toon wonande yimɓe wonɓe toon kene wona million ngaji ɗiɗi e feccere neɗɗo wonɓe toon to Gaza ko jiida e ɗum ɗon e tugnade hande e Al Jazeera hono kamɓe Israël kadi ene wayno ɓe bombi e ñalawma bateau goto badnoɗo balle humanitaire bateau fellako toon to Méditerranée tugnade hande habaruji gumi ɗon ko kamɓe Israël berli drone e oɗon bateau biyeteɗo Freedom Flotilla ɗum noon ko ene wayno ko bateau badnoɗo ñamde e kala balle ɗe ganduɗa pour neldu ɗum toon to Gaza habaruji men international hande toon to Mauritanie tugnade rapport kamɓe reporter sans frontiére waɗi ene wayno ɓe mbi wonde ko Mauritanie sibabunde ko wiyete liberté de presse aduna he wayno Mauritanie oɗo saha joni jogui ko 5 place ene wayno ko Mauritanie rekkili ken wona tobbe 17 wonno tan ɓennuɗo ende tugnade hande rapport ko haali ɓe mbi wonde ko haysinde Mauritanie rekkili Mauritanie kam ha hande wiyete ko kañum jogui place gadon fati e wellitare jandiyankoɓe ƴewama e monde arabe kono noon ko Mauritanie woni 4e place leyɗele Afrique ɗum noon Mauritanie arata ko caggal Afrique du Sud Namibie e Cap Vert ene wonde Gabon ɗum noon ko ɗum woni rapport mo ganduɗa kamɓe reporter sans frontiére ɓe mbaɗi ɗum pour liberté de presse toon to Mauritanie ɗum noon e wayno rawane ko kamɓe joguino place gadon wonande Afrique wonande kadi monde arabe kono noon e wayno hikka ɓe to Afrique ɓe goni 5e place habaruji men international hande toon to Sénégal tugnade kadi ko journal biyeteɗo Dakar Actualité hono assemblée nationale mabɓe toon to Sénégal ene wayno ɓe voti henna ko fate henna ɓortude leppitedungal
ɓeeɗo ɗiɗi hono biyeteɗo ndey Sali Diop Dieng e kanko biyeteɗo Moustapha Diop tugnade hannde Dakar Actualité ko mbi wonde ko wote pour fate ndey Sali Diop walla ganndira Salimata Diop ene wayni ko 117 neɗɗo jaɓi wonde koyo lefol makko teddungal ɓoore 14 neɗɗo voti contre ko fati Moustapha Diop ɓe mbi 116 neɗɗo jaɓi wonde koye lefol makko ɓoore contre yimɓe jeetato goni contre ɓeeɗo ɗiɗi kadi jeeya ko ministre uji liggotonoɓe gouvernement makko kanko ancien président Macky Sall tuumaɓe o fate kaalisaji Covid 19 sibabunde oɗon enquête alay saago kamɓe ɓeeɗo ɗiɗi leppi teddungal nde ɓe jogui parlementaire itte ande ɓe mbawa enquêtede donc hay soɓe enquêtama kadi ñawore mabɓe wonata ko mbiyata ko haute cour de la justice. Donc caggal nde kamɓe kanko Salimata Diop e kanko Moustapha Diop nde leppima ɓe teddungal ɓorta en wayno ko kanko Salimata Diop o wawi huccidde jandiyankoɓe o haali méthode makko o wi wonde ko luggima opportunité bi ma waxtee ci liñ jugee d'abord sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waaye sant tamit ñi nga xam ne ñi depuis 6 heures du matin ba léegi ñu ngi ànd ak man ci jafe-jafe yi ma toll ci réew mi ñu ma ci assemblée laay waxaat sama deret ak sama jubbi Sénégal moo may def dëkk man maa mu ma am rek dangaa taa jàngu dangaa nekk alxuraan moo ne sama deret bi moo ci daw du ma mës a def loo xam ne ci réew mi dañ ma koy toppee du mës a am te nañu xool nag ba dernière pièce bi dañu xool ne may ma complice lañ ma wax appel d'âge il faut que ça soit prouvé juste mon problème bëgg voilà kanko Salimata Diop essentiel ko haali tan wi wonde ko liggima duuɓi capanɗe nayyi ko ligganum gouvernement Sénégal hay goto meeɗani tumdemo takkudemo hunde ko liggima duuɓi capantati omo ardi tan leg o donc hay goto meeɗani wiidemo quoi que ce soit o haali kadi o wi wonde ko kala ko waɗi ko yamirore service makko no windiri e kadi kala ko totti walla kala ko ummi e junngo makko ko fate en oɗo service mo takka ene wayno ko hunde windande kayitaji oy kanko kadi ene wayno natti wonde ministre guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi no kono ɓe noddino guila hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati fuɗɗade enquête ko fate ɗum ɗon o ene wayno o wi wonde ko tawde enquête am ɓe tawanimo preuve e ponno ko oppude mo ɓe goppamo deeƴe kono o wi wonde ko mbaɗa ko fof wona hunde wonde teddungal ɗum ɗo fof noon ko siftinde on tan ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe gouvernement mo kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e gouvernement e premier makko ministre Ousmane Sonko oɗo saha joni programme uji ɗi ndewi pour enquête kaalisaji ɓe mbiyata ko Covid 19 kaalisaji ɓe mbiyata ko bonnama e programme ɗum noon koye laamu kanko ancien président Macky Sall donc ene wayno ɓeɗo ministre uji ɗiɗi walla ancien ministre uji ɗiɗi ene wayno oɗo saha joni leppi mumen teddungal ɓorama e woto baɗɗo toon to assemblée nationale ɗum noon ko ñande alhamis hanki toon to Sénégal hannde ene wayno ko liberté de presse toon to Sénégal nene ɓeydo yarude caggal tugnade hannde e ko rapport gummiɗo toon to reporter sans frontiére tugnade o rapport ɓe mbi Sénégal woni joni ko 74e place ɗum noon ene wayno ko Sénégal ari kadi caggal Mauritanie woni ko 50e place Sénégal woni ko 74e place hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi tugnade rapport mo reporter sans frontiére waɗi donc caggal oɗon rapport nde waɗa nde hono kanko Mamadou Ibra Kane kanko woni président conseil diffuseur et éditeur de presse au Sénégal o wi wonde ko ene wayno ko hay sinde wonde ko Sénégal gagnima toɓɓe nogas no liberté presse wano rawani ko adi ɗum ɗon ɗum ɗon firtani haydara par ce que ko adi ɗum ɗon ene ko tande haareji gonno hen hakkude opposition e gouvernement ɗum ɗon ko temps exceptionnel wonno kono en wayno oɗo saha joni oɗo gouvernement ko ari ko kala contrat ji ɗi ganduɗa hen galleji jaydiyankoji ko jiida e galleji ɗiɓe cuɓiɗi keɓannoɓe kadi ɗum joni ɓe guddi henna kala balle ɗe gubbantonoɗe laamu surtout henna balle ɗe ganduɗa vortonoɗe e budget tan ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ɓe kadi ɗeɗon balle yettade ɗiɗon galle jeydiyankoji eyyi ɗum ɗo fof e wiide makko kanko Mamadou Ibra Kane ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa henna kamɓe gouvernement Sénégal gouvernement gonɗo ɗon oɗo Sénégal o anniyema ɓittude kala ko wiyete galleji jeydiyankoɓe taw ko privé toon to Sénégal ene wayno oɗo kadi yanti hen kadi oɗo saha joni e wiide même kadi ɓe callo won galleji won wodde mumen mumtude ɗiɗon galleji ɗum ɗo fof e wiide makko kanko Mamadou Ibra Kane ko ɓeydade jasnude liberté toon to Sénégal e nder wiide makko o wi ko Sénégal sohlani ɗum ɗon o wi donc mo sikki wonde koɓe poti continude haɓade walla dartade pour beele liberté de presse toon Sénégal ene ɓeydo yarude yesso
a tungnade nanodiri allah kamɓe gouvernement sénégal e gouvernement mauritanie mbaɗi ɗum noon ko fate ministére uji toppiti ko fate élevage surtout e konngol makko kanko mabouba diagne o haali ñande alarɓen ɗo wi wonde koɓe nanodiri e mauritanie wonde ko adi julde taske maɓɓe dañ ken wona temedere capanɗe jeenayyi ujunere dammol en guitte toon to mauritanie en gara toon to sénégal donc tungnade hande kanko mabouba ko haali o wi wonde ko e nder ɗiɗon temedere capanɗe jeenayyi dammol gumolngol toon to mauritanie en mbi wonde ko hawnaki dammol fof ma artu ken wona 100 000 francs ɗum noon ujunnaji nogas franc CFA toon to algérie ene wayno ko tungnade habaruji gomiɗi ɗi toon to sénéweb ɓe mbi wonde ko chaine goto télévision ene wayno won programme uji ɗi wanno ɗeɗo balɗe ɗiɗon programme uji ne waɗi haalluji ene noddi leñamagal surtout contre africain ji ɓaleɓe wonɓe toon to algérie ɓeɗon africain ji ko ɓuuri hen hewde hen ko rewɓe taw ko rewɓe désert pour arde toon to algérie pour ƴewde no ɓenniri toon to Europe tungnade hande e article no wirni caggal nde kamɓe wonnoɓe oɗon émission ɗeɓe kalɗo ɓe kutoro konngudi ko wayno nègre uji ko wayno konngudi tan patuɗe leñamagal hono organisation algérie toppitiɗo ko fate ko mbiyata autorité de régulation de l'audiovisuel en algérie ɓe mbiyata anira kañum hoore mum wayno suspendi ɗon oɗon chaine de télévision pour wiide wonde koɓe mbaɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa lundiɗe ko wiyete éthique lundiri ko fate nehade aadaji galleji jeyaniyankoɓe patuɗe ne fa holno émission ngaji mbaɗirte ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo en caggal muɗum hono kamɓe kadi ardiɓe oɗon organisation ɓe mbi hay sinno ko chaine o suspendama alay saago ɓeɗon o haalannoɓe ɗiɗon haalluji ɓe gara publiquement ɓe jafno yimɓe caggal nde ɓe kaldi ɗiɗon haalluji donc siftinde on tan e tungnade kadi e ko ummi toon hono kanko gardiɗo leydi algérie ene wayno ko e nder mois d' avril kanko hoorema ko haalino wi wonde ko gongira e gonga yimɓe aroɓe toon to algérie ɓe garata ko ƴewde liggeyaji haade mumen ɓennude dañji yaade toon to Europe ɗum noon hay sinde liggeyaji ɗi eɓe keeɓa ɗumen toon kono noon soɓe gaari algérie il faut que ɓe garda nokku so tawi ɓeɗo ne naata algérie alay saago natirgol jamiragol saabu ko ɓuuri hewde ɓeɗon aroɓe toon naatoɓe toon algérie gummi kadi ko leyɗele ɗe ganduɗa terrorisme eko tesira tan e darde lewru avril hono kamɓe algérie ɓe mbawinir fulde ujunnaji 5 neɗɗo taw ko immigré ji ɓe guitti ɗum toon to algérie ɓe neldi ɗum toon to niger ko ɓuuri hewde ɓeɗon yimɓe neldaɓe toon to niger ko yimɓe nigéria naɓe niger haali ɗum télévision muɗum ñande 29 lewru avril ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni sibabude ɗiɗo haalluji yaltunoɗon télévision oɗo télévision kam ene wayno o suspendama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sare habaruji moon e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi en mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.